Afrique takko sana yoni to godiyel fulbe to numel to sincuji sinku bokar kon wattu yoni haton to fulbe bali to nema to burel pula burel ba simbane fulbe simbane mamadou kon wattu yoni hato sinku pate runa jangar di kabru be chaptal bali to ko dem gal pular man fugoro ton to bundesliga mo leydi alma halen kay ko fate nyalgu joybi den non potide ide jokki yubne ton to leydi alma to leydi itali man hal ko fate série am leydi itali nyalgu joybi jo den non potide kay ide jokki yubne ton to leydi itali to leydi france leydi am leydi france ta ko nyalgu jeta bijo den non potide kikide hankinde jokki yubne de nyalo hande de jokki yubne ton to leydi france man hetto saydou abouba ton to leydi france ko fate ligue 2 ta ko nyalgu jeta bijo den non potide kay jencude mudum man hetto saydou abouba ton to leydi espagne ko fate la ligue santander mo leydi espagne taw koye ñalngu jeeɗiɗi den ɗon fotide ñalawma hankinde jokkino yubnede kikiɗe hannde ide jokki yubne ton to leydi espagne man hetto amadou baɗi hodere pulara ton to leydi portugal man holko fati premier league mo leydi portugal ñalngu joyi bijo den ɗon fotine kay kikiɗe hankinde jokkino yubnede kiɗe ɓilemade jokku kay yubine ton to leydi portugal to premier league mo leydi angleterre ñalngu jeego bijo man hetto amadou baɗi hodere pular kanko tigui arantan e jencuɗi den ɗon fotide to rdbite mo leydi hollande man hal ko fati kay e ñalngu jeego bi den ɗon fotine kay kikiɗe hankinde jokkino yubnede ñalawma hande ma kayɗe jokku yubnede ton to leydi hollande musidɓe teddu wata goɗɗe joni jañuɗen jam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko dewo horbir nogas e joyi yar koma hitande ujuna ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal bali taw ko demgal pular ene mbirɗen gardidi kabaruji fuɗɗorren ko toon to bundesliga mbo leydi allemand haalen kay ko fati ñalngu joyi bijo ɗen ɗon potite kikide hankinde jokkino yuɓine toon to leydi allemand caggal kay nde union berlin jaɓɓino kay fimburgo ɓe waddi gotel e gotel e kikide hanki noon udduno ɗen ɗon potite toon to leydi allemand ko hakkude kay Borussia Dortmund kañum tigui jaɓɓino kay salka 04 salka mbo Salif Sané ko noon ngal ɗon potane kay ko Borussia Dortmund kañum tigi fawi kay e dow salka mbo Salif Sané balluji tati wondude ndiga toon to bundesliga mbo leydi allemand ñalngu joyi bi jokkino yuɓinede kikiɗe hannde taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Wolfsburg kañum tigi jaɓino Arminia Bielefeld ko noon ngal ɗon potane kay ko Wolfsburg kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Arminia Bielefeld balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel toon to bundesliga mbo leydi allemand e oɗo sahan kay ñalngu joyi bi pottite mum no jokki yuɓinede hakkude kay Werder Bremen kañum tigi huccodiri e Hoffenheim ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji capanɗe nayyi taw koye dawal gandal ko noon ko gotel e gotel woni ko ngal yarata e ñalawma janggo noon ma kay ñalngu joyi bi jokku kay yuɓɓinede toon to bundesliga mbo leydi allemand taw noon ko ngal ɗon pottal kangal tigi uddata kay ñalngu joyi bi toon to bundesliga mbo leydi allemand ha laaɓa sanga wattuji nogas fawdu hojomaji capanɗe tati wonande kay eruji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi fawdi hojomaji capanɗe tati hakkude kay Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓto FC Augsburg toon to leydi allemand sen imima toon to leydi allemand en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal bali taw ko demgal pular faden ko toon to leydi Italie haalen kay ko fati série A mbo leydi Italie taw ko ñalngu joyi bi ɗen ɗon potite kikiɗe hankinde jokkino yuɓɓinede hakkude kay Genova kañum tigi jaɓino Inter mbo Milan ngal ɗon pottal noon ko Inter Milan kañum tigi fooli kay Genova hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude ndiga kikiɗe hankino uddunode ɗen potite toon to série A mbo leydi Italie taw noon ko ay ko potite yuɓɓinade kikiɗe hankin ko hakkude kay Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓino Bologna ngal ɗon pottal ne kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bologna baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel toon to série A mbo leydi Italie heddo ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hannde toon to leydi Italie man hetto kay e kikiɗe hannde taw noon kabaruji meɗen toon to leydi Italie on ɗon wiyeteɗo Mohamed Sow kañum tigi aranten e jencude potite wadde e kikiɗe hannde toon to série A mbo leydi Italie ceerno Mohamed Sow jaam ñallema ceerno Mara salmitama juurama kabaruji coftal balli e nder leydi Italie ñalngu jooɓijo kagriyari jaɓɓotono ko Crotone to kagriyari gañiɓe nayyi e ɗiɗi Benevento jaɓɓotono ko Napoli gañiɓe ɗiɗi e gotel Parma jaɓɓotono ko Spezia ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi so tawi 18 heures yoni Fiorentina e jaɓɓoto ko Udinese so tawi 20h45 yoni Juventus de Turin jaɓɓoto ko Alias Verona. ceerno Mohamed Sow golle ma yooɗi feewi toon to série A mbo leydi Italie ɗen ɗon potite hiɗe jokki kay oɗo sanga hakkude kay Fiorentina La Viola kañum tigi jaɓɓi Udinese ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaji capanɗe nayyi taw koye dawal gadnal kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina kañum tigi fawi taw e dow Udinese balluji ɗiɗi wondude ndiga kikiɗan noon sanga wattuji nogas fawde hojomaji capanɗe nayyi e joyi wonande kay eruji Europe ma kay ɗen ɗon potite jokku toon to série A mbo leydi Italie hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓoto Elias Verona ñalngu joyɓi noon koye kiki janggo uddata kay ha laaɓat toon to série A mbo leydi Italie sanga wattuji nogas fawde hojomaji capanɗe nayyi e joyi toon to stade San Siro mbo Milan ko hakkude kay AC Milan kañum tigi jaɓɓoto AC mbo Roma
Roma sen mi matonto série ambo leydi Italie bir en gardini kabruji men coftal balli taw ko dem ngal pular faden ko tonto leydi France halen kay ko fati ligue ambo leydi France ñal ngu jeta bi jod en non potite e jokkino yubinede kikide hankin ha e kikide hande tonto leydi France yaten hen ko Saydou Abouba kanko tigi waɗante cimtol ɗen ɗon poti ceerno Saydou Abouba jam ñallema jam ñallema ceerno Oumar Diallo jam ñalle mon hettiyankoɓe aya weltare TV kabaruji men coftal balli jaɓanten ko toon to leydi France kalen ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalngu jeeteɓijo juɓɓinaɗi ñande aljuma sede kikiɗe hande ñande aljuma ko ɓeɗo tigui witeɓe stade Rennais ko kañumen jaɓɓino Angers ko Angers kay heeɓi foldeɓe galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hanki o ko ɓeɗo tigui witeɓe Paris Saint-Germain ko kañumen jaɓɓino Dijon ko kamɓe kay pooli Dijon loggi nayyi wondude ndiga Marseille ko kañum yi ha toon to Lorient ko kamɓe kay pooli Lorient e galle mumen loggel gotel wondude ndiga pottitiɗe kay no jokki ceerno Oumar Diallo e kikiɗe hande o ko ɓeɗo tigui witeɓe Bordeaux ko kañumen jaɓɓi ɓeɗo witeɓe Nîmes ko kamɓe pooli Nîmes loggi ɗiɗi wondude ndiga e Strasbourg ko kañum yi ha toon to Brest ko kamɓe kay pooli Brest e galle mumen loggi tati wondude ndiga ha joni ceerno Oumar Diallo toon to leydi France ko ɓeɗo tigui witeɓe Saint-Étienne ko kañumen jeehi ha toon to Metz ko Metz kay heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi wondude ndiga Reims ko kañum wi ha toon to Montpellier ko kamɓe kay keeɓi folde Montpellier loggi nayyi wondude ndiga e galle Montpellier ceerno Oumar Diallo ko ɓeɗo tigui witeɓe Lens ko kañumen ponno jaɓɓade Nantes kono noon pottital ngal dirtinama ha saaha goɗɗo ha joni ceerno Oumar Diallo pottitiɗe ne jokki toon to leydi France ko fate ñalngu jeeteɓijo taw kadi ko ɓeɗo witeɓe Lille ardinoɓe doggol ngol walla ardinoɓe Ligue 1 mo dowla France ko kañumen jahata ha toon to Nice e waktuji sappo e jeeɗiɗi ɗo to kaltenen ɗo pottital ngal ene fuɗɗi kono noon hay goto loggani hay loggol gotol pottital guddowal ngal ɗo nguɗo ñalngu jeeteɓijo mo Ligue 1 mo dowla France ko ngal ɗo pottitel kay padagal woni hakkude ɓeɗo witeɓe Lyon taw kadi ko kamɓe jaɓɓoto e stade mabɓe biteɗo Groupama Stadium ɓeɗo witeɓe Monaco e waktuji nogas e goho toon to leydi France hawra e waktuji nogas toon to leyɗele Afrique ceerno Oumar Diallo ko fati e ko wite deggutiral ngal mo Ligue 1 mo dowla France e ñalngu jeeteɓijo ko ɓeɗo tigui witeɓe Paris Saint-Germain gardi yesso e jogade toɓɓe sappo e jeetati ɓeɗo witeɓe Lille ko kañumen tigui jogui toɓɓe sappo e jeeɗiɗi kono noon ɓe cuwa taw gaynude pottital mabɓe ɓeɗo witeɓe Stade Rennais kañumen goni tataɓo taw kadi jogui ko toɓɓe sappo e joyyi Marseille ko kañum woni nayaɓo e toɓɓe sappo e joyyi ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen toon to leydi France ko fatuno e Ligue 1 mo dowla France Saydou Abouba toon to leydi France heddoɗen haalen kay ko fate Ligue 2 mbo leydi France taw koye ñalngu jeetaɓijo ɗen noon potide kayɗe e jokkino yuɓɓine toon to leydi France ko noon tigui ceerno Oumar Diallo ha joni kedderɗen ko toon to leydi France kalen ko fate Ligue 2 mo dowla France e ñalngu jeeteɓijo juɓɓinaɗo kikiɗe hanki ko ɓeɗo tigui wiyeteɓe Paris FC ko kañumen jeehi ha toon to Châteauroux ko kamɓe pooli Châteauroux e dingal mumen loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Toulouse ko kañum jaɓɓino ɓeɗo witeɓe Rodez ko kamɓe pooli Rodez loggi tati wondude ndiga Niort yeehi ha toon to Pau ko po kay heeɓi folde Niort loggi nayyi wondude loggel gotel ceerno Oumar Diallo ha joni toon to leydi France ko fate Ligue 2 mo dowla France ko ɗo ɓeɗo tigui ñalngu jeeteɓijo ko ɓeɗo tigui witeɓe Valenciennes ko kañumen pottiti e ɓeɗo witeɓe Troyes ɓe keeɓi kay waddude ko ɗekki gotel e gotel Dunkerque ko kañum jaɓɓino Le Havre kono noon ko Le Havre heeɓi foldeɓe e dingal mabɓe loggel gotel wondude ndiga Ajaccio ko kañum yeehi ha toon to Clermont-Ferrand ko kamɓe pooli Clermont-Ferrand e galle mumen loggi ɗiɗi wondude ndiga Auxerre ko kañum jaɓɓino Chambly ko Chambly kay Fola loggi nayyi wondude ndiga ɓeɗo witeɓe Caen ko kañumen jeehi ha toon to walla jaɓɓi ɓeɗo witeɓe Guingamp ko kamɓe pooli Guingamp loggel gotel wondude ndiga Grenoble ko kañum fonno jaɓɓade ɓeɗo witeɓe Nancy kono noon pottital ngal heɓama dirtinede ha saaha goɗɗo ma en garten so gueno haaji
ko faati e deggotiral ngal ha joni ko ɓeeɗo wiiteɓe FC Paris ko kañumen kay ngoni yeeso jogade toɓɓe 19 3 toɓɓe 14 kan toɓɓe 14 Nior toɓɓe 14 Sochaux toɓɓe 13 ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo wonno kabaruji men toon to leydi France ko fati Ligue 2 mo dowla France ko musidɗo moon guiɗo moon Saydou Abouba mo Weltare TV. Saydou Abouba gorko mo Weltare TV sen imima toon to leydi France faden ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fati e Premier League mo leydi Portugal ñalngu joyoɓijo ɗen ɗon potite kikiɗan kinɗe jokkino yuɓɓinede caggal kayde Sociedad Santa Clara jaɓɓino Sporting mo Lisbonne ngal ɗon potal noon ko Sporting Lisbonne kañum tigui foli kay Sociedad Santa Clara hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗan kinnon udnoɗen ɗon poti toon to leydi Portugal taw ko potite yuɓɓinade e ñalngu joyoɓijo kikiɗan kin toon to leydi Portugal ko hakkude kay FC Porto mo Moussa Marega kañum tigui jaɓɓino kay Gil Vicente ngal ɗon potalne kay ko FC Porto kañum tigui fawi kay e dow ɓen ɗon wiyeteɓe Gil Vicente baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Portugal noon heɗoɗen ɗen ɗon potiti noon ɗe jokkino yuɓɓinede walla kay wiyen ɗen ɗon potiti kay maɗe jokku yuɓɓinede toon to leydi Portugal taw noon hen potite ɗiɗi kay oɗo sanga gasi kay hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Moreirense kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Martimo ngal ɗon potal noon ko Moreirense kañum tigui foli kay Martimo baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel Farense kañum tigui jaɓɓino Rio Ave ngal ɗon potalne kay ko Rio Ave kañum tigui foli fay ɓen ɗon wiyeteɓe Fares ha e dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga oɗo sanga tawi halten ɗo ɗen ɗon potiti ɗe jokki toon to leydi Portugal hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Family Kao kañum tigui jaɓɓi kay Boa Vista ngal ɗon potal noon koye dawal gadnal ngal woni ngal yaare hojomaji nogas kono noon hay goto e mabɓe heɓan ko wiyete loggol e kikiɗa no uda ɗen ɗon potiti toon to leydi Portugal sanga wattude nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Victoria Guimares kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting Braga toon to leydi Portugal sen imima toon to leydi Portugal ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi Espagne ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗiɗi ɗen ɗon potidi e kikiɗe hanki ɗe jokkino yuɓɓinede ñalawma hande ne kay ɗe jokkino yuɓɓinede ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu jeegoɓi ƴetten hen ko Amadou Ba di hoodere Pular kanko tigui waɗanta en cimtol no ɗen ɗon potiti yaari ceerno Amadou Ba jaam ñallema yawur Seydi Diallo guiɗo Pular ko noon tigui kalten ñalngu jeeɗiɓijo La Liga mo leydi Espagne jokkino kikiɗe hanki o caggal kam nde football club Barcelona jaɓɓino Real Madrid ko Real Madrid noon folnoɓe loggi tati wondude gotel Osasuna ko kam tigui jekki Bilbao ta ko loggel gotel e ndiga toon to Reina de Navarra ñalawma han o noon ha joni walla mbiyen ñalawma hanki o noon Sevilla jaɓɓinoma Eibar ko Eibar fooli ɓe gotel ndiga siftinde noon ñalngu jeegaɓijo titi ko Granada folno kippumo Sevilla ceerno Oumar Diallo kippumo Atlético de Madrid to Metropolitano kamen tigui gudduno ñalngu hanki ɓe pooli Betista ko loggi ɗiɗi wondude e ndiga ɗin loggi noon loggi ɗi ko ɗo biteɗo Marco Llorente e Luis Alberto Suarez ñalawma hano noon jokkino hakkude Valladolid kamen jaɓɓino Deportivo Alaves ko Deportivo Alaves fooli ɓe ɗiɗi e ndiga ha joni noon kadi jaɓɓinoma Villarreal wadde kam mbiyen ko ndiga e ndiga ɓe gayniri o saaha mbo kalten ko oɗo kippu wiɗeɗo Getafe jaɓɓi Granada potital ngal noon ko joni fuɗɗi Real Sociedad uddata ñalawma hano kamen tigui jaɓɓoto Huesca sanga waktuji jeenayyi uddata ñalngu jeeɗiɓijo noon ko janggo hakkude Levante kamen tigui jaɓɓoto Celta de Vigo sanga waktuji jeenayyi ɗum noon hawra waktuji jeetati toon to Oriental sen gimmima toon to La Liga ceerno Oumar Diallo jen toon to Premier League kalen tigui hakkude Manchester United kamen tigui jaɓɓino Chelsea kikiɗe hankita koye ñalngu jeegaɓijo kono noon cakki potital ngal sakkiti ko e ndiga Liverpool mo Sadio Mané kamen jaɓɓino Sheffield United kono noon ko ɗiɗi e gotel Liverpool fooli ɓe ñalawma hano noon Southampton jaɓɓinoma Everton ko Southampton fooli ɓe ɗiɗi e ndiga oɗo sambo kalten ko Wolverhampton jaɓɓi Newcastle United kono noon ko ndiga e ndiga potital ngal noon koye dawal gaddanal gasi ha laaɓi ñalawma han o noon ha joni uddata ko hakkude Arsenal e Leicester sanga waktuji jeetati pawɗi hojomaji 15 janggo sanga waktuji jeego e feccere ko Brighton Hove jaɓɓoto West Brom second waktu yawti ko Barlen uddata potite ɗe sanga waktuji jeenayyi kamen jaɓɓoto Tottenham kiɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuuri tengtugo musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Amadou Ba di hoodere Pular ma kay mi haldu e Real Madrid naɓe caggal kay nde ɓe fi FC Barcelone kikiɗe hanki ha hande kay hoore ma nde kay no Moussa caggal kay
e ɗiɗo kabaruji maɗa elle kay wayɗa kono ñalluɗo ɗanani ɗum noon miɗa andi kay ha hande ko piggal ngal kay woni accitama toon to leydi Espagne sen imima toon to leydi Espagne e mir ne gardinde kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faden ko toon to leydi Hollande haalen kay ko fati RDBC mbo leydi Hollande taw noon koye ñalngu jeegoɓi caggal kay e kikiɗe hankinde Ajax Amsterdam folno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Venlo taw noon ko loggi sappo e tati wondude ndiga kikiɗe hankinde ɗen poti ɗe jokkino hakkude kay Ulterek kañum tigui jaɓino kay TNT 1965 kono noon ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Ulterek kañum tigui fayi kay e dow TNT baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe hankino ɗen ɗon potite jokkino hakkude Zole kañum tigui huccodirno e Willem kono noon ngal ɗon potal ne kay ko ndiga e ndiga kikiɗe hankino udnoɗen ɗon potite toon to leydi Hollande ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe RN20 kañum tigui jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Emen kono noon ngal ɗon potal ne kay ko RN20 kañum tigui foli kay FC Emen baluji nayyi wondude e ndiga toon to RDBC mbo leydi Hollande heɗoɗen ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hande taw noon ko hakkude kay Sparta Rotterdam kañum tigui jaɓino kay RCLS kono noon ngal ɗon potal ne kay ko gotel e gotel ɓen ɗon wiyeteɓe kay Walwick kañum tigui huccodirno e Feyenoord kono noon ngal ɗon potal ne kay ko ɗiɗi e ɗiɗi woni ko ngal gayniri toon to RDBC mbo leydi Hollande noon ne kikiɗe hande sanga wattuji nogas ma ɗen ɗon potite e jokku kay taw noon ko hakkude kay Den Ham kañum tigui jaɓoto AZ Alkmaar folnoɓe kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly toon to Europa League taw noon ko ɗen ɗon potite yuɓɓinaɗe kay ñande nasade yawtude toon to dowlaji Europe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum woni kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular toon to leydi France en hettike jencuɗi ligge mbo leydi France taw ko ñalngu jeetaɓijo e wondude toon to ligde mbo leydi France taw ko ñalngu jeetaɓijo en hettike Saydou Abba toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne ko fati e ñalngu jeeɗiɓijo ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre taw ko ñalngu jeegoɓijo en hettike Amadou Badi hoodere pular toon to Série A mbo leydi Italie caggal kende ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓinede en hettike Mohamed Sow kañum tigui aranne en jencuɗi ɗen ɗon poti toon to leydi Italie e kikiɗan noon ko Dewo Warbir hawri nogas e joyi lewru yar koma wata yiɗiten kay émission meɗen toon to Walfu TV taw noon ko émission suudu men SAS mo Sar Abdoulaye Sarr ñoƴƴinanta ɓiɓɓe fulɓe kala ɗum noon e kikiɗe hande onon wonande kay wonɓe toon to dowlaji Europe ɗum ɗon émission kay watta kay ko sanga wattuji sappo e jeenayyi moɗon ɗi fawna e hojom caggal kay e ɗin ɗon wattuji oɗo sanga kay ɗi sansigue toon to dowlaji Europe e kikiɗan noon on ɗon émission mo waɗa kay ko sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom wonande heeruji Europe musidɓe tedduɓe kettuki malaki jaam e Allah ɓeyda hirani